aywa assalamu alaikum bandiraɓe meɗen ƴeewoɓe Pinal TV on fu on calminama sanne jammoji moɗon landam hanno ɓowirɗen ni yewtere meɗen wiyetede humpitinde noddude baale politique et association gara kokkodiren e kabaru e dow balde mon e ko nandi e muɗum hande no oɗa andi leydi meɗen ndi haala fu ka ɓuuri haalede ko woni e actualité hande fu o kabaru Saria Mali kesoka ɗum hana ko tuba ko mbiyata constitution aywa constitution enen kay no e anda ko ɗum woni constitution ko ɗum woni le constitution jonno hande lamɗo arsinkini en sakinke meɗen goto meɗen biyeteɗo Barahima Enibe Sow aywa hankoni mo nodduɗen hande fa jewtiden e dow kabaru constitution Mali keso aywa e Barahima Sow assalamu aleykum maɗa. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Bari. aywa Barahima Sow min noddima a jaabake min beltike hen sanne aywa bisimilla maɗa home woni Barahima Enibe Sow hoto Barahima Enibe Sow jeeya. Merci beaucoup mi weltike landol mangol tafo Barahima Enibe Sow woni Ibrahima woni inde nde Sow woni jammore nde woni ka Enibe o ka ne wayi hono waccore miɗo jeeya wuro Guiya cercle Tenenkou commune de Toggere Koumbe. ay min beltike hen sanne aywa Barahima Sow hande ko dogaten dow mo fu o kabaru constitution o woni constitution kesso no hande haala ɗi keewi ɓe mbi constitution changé ɓe mbi constitution pate changé aywa Barahima ko ɗum woni constitution tafon e ɗengal meɗen fulfulde ngal. mi weltike sanne constitution e ɗengal men fulfulde ngal yo nuygal sériyaji ana wayi hono sériyaji meɗen mawɗi fuu hen cuɗi joni so en ɓami misalu hono no margol yarata no leydi yarata margol muɗum no sériyaji jarata fuu hunde fuu ko watte leydi ndi fuu ana wayi hono ana haala ley hen ley nuygal ngal joni kam nuygal ngal sappoto détail ngaɗi naɓe nokkuji séria ko mbiyata ɗum loi neno constitution kañum woni nuygal séria ɗi fuu hen cuuɗi. ok ɗum famama sanne aywa e nuygal kingal ngal leydi meɗen gollireno ngalle hende woni ko ngal tuta nuygal sériyaji kingal ngal waɗama adopté 12 janvier 1992 nden woni hono ko séria o ɓama nenno o fuɗɗi gollirede 25 février 1992 nden woni hono ko tubako ɓe mbiyata rentré en vigueur nden o fuɗɗi gollirede jonno o suɓamake nde o suɓa nde o 92 ka fa hana o gollire jaati ke fuu 92 ana wayi hon ɗum ennema lewru janvier nde woni hono nde o suɓa o ɓama ley lewru février 25 muɗum woni ko hono o fuɗɗi gollirede ɗum wiyata mbamo constitution du 25 février 1992 e laamu homo woni ko o suɓali kanko ley laamu transition ɗum woni laamu hakkudejo hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi ɗiɗi on wakkati yo transition laamu hakkudejo Amadou Toumani Touré nde woni nde o suɓa. aywa hande du haalay ɗi keewi sanne par ce que so a daari jama yogaɓe gonto ana mbiya wonɓe hande ɓe est ce que ɓe ana kaani changeude transition constitution meɗen o ɓe mbi laamiɓe hande ɓe o laamu hakkudejo ella laamu hakkudejo hana sara changeude niwgal leydi Mali ko ɗum woni yiyandema e dow muɗum. bon gonga ɗum laamu hakkudejo ka mi e hakkille am laamu hakkudejo jaati hani changeude nuygal sériyaji sabi nde o ɓametede hakkude o ɓama laamu hakkudejo kañum ɓamimo iwude nden warde joni kulleji kewɗi gaɗi ana yaha fuu ande kese ana naata ana yaha fuu kulleji eɗen keeɓa kulleji kesi ɗi anduɗen ɗi kanɗen nannude hen ɗi donkuɗen nannude nenno so joni yettike ɗo eɗen mbawi wadde profité nannen hono kulleji kesi kanɗi natuɗi ley séria ka ley nuygal sériyaji. aywa e niwgal kingal ngalle e laamu transition woni ko o ɓama
dolle fadde ɓen warde mali wala nuygal ngal gollira noon arande na ngal ɗiɗi certi par exemple so a daari laamu Modibo tawti laamu Moussa en ɓen le kañum le constitution woni ko golle noon kañum do niwɗe goɗɗe woni ko jogui noon kamɓe kohe maɓɓe fuu nuyɗe jaati ɓe jogui ɗum nuyɗe sériyaji mais sériyaji ɗi galta saabi hono ley laamu Moussa Traoré ɗum dictature wona homo fuu jogui konngol fayi wona homo fuu hokkete haala ley ko laabako sammina so nuygal gongal joƴƴina nden démocratie wari nde homo fuu hokka konngol homo fuu ana wawi haalde d'accord maintenant hande haala ana haale ɓe mbi o changé ɓe mbi pati o changé aywa Allah e yiyande maɗa niwgal kesal ngal ana hani woylitede na ko saabi ngal woylite landol ma ngol weli kam sanne nuygal kesal ngal ana hani nuygal kingal a hani waylitede kesal ɓame saabi hoɗum saabi eɗen jogui kulleji ɗi kanɗen nannude ley hen fa golliren ɗi mbawa nadde Alpha Oumar Konari daari weltidde ronki gila e laamu Alpha gila e laamu Alpha en 2000 daari weltidde ronki attete ɗum woni Amadou Toumane Touré kañum du daari weltidde ɗum 2011 kañum du ronki Ibeka daari weltidde ɗum 2017 kañum du ronki nenno fa han eɗen ɗo eɗen mboma e hakkille am min ka ana hani sansede kulleji hono kesi garɗi ɗi anduɗen e mbawayade caggal mum ɗi nanne hen maintenant a haali haala kulleji kesi kulleji maintenant e kulleji kesi hana ɗume en hono joni en kaali haala président de la république ɗum woni hono laamiɗo leydi ndi fof ley nuygal séria kesal ngal so o waɗi e nema hunde bonde omo wawi noddede omo wawi ittede hono ɓe le nomadisme politique o waylitigol changegol parti ngaji politique joni hono misal mi waɗa candidat mi sinide mi naata assemblée mi yaha toon tawe adema laami mi iwa e sinide mi woote adema tawe miɗo heddi ley assemblée o ɗum en nema ɗi en nema e hono mumen ana hanno darnede mais ley enema constitution kiiɗo ana wawi tawe ɓe keɓayi hakkillaji muɗum on wakkati saabi hunde fuu warda e wakkati muɗum joni hakkillaji kesi ɓamama so a naati tan a naddi hen a heddoto hen jaltoɗa fuu a yaltinte hono noon en nema ɗum hanniri wona taccude haala ma ka par ce que en jii nde Ibeka laamino nde Boubé warno nde parti Boubé Asma en jii hewɓe jalti e parti ngaji mumen kooti e parti Asma ɗolle eɗen mbawi wide e niwgal kesal ngal joni so ɗum heɓama ɗum hawrama ɗiɗum haɗa ɗum haɗa nde jaltuɗa fuu a yaltan assemblée ka aywa niwgal ana jogui darde mawde e dow leydi meɗen ndina ana jogui nafana nuygal sériyaji gal ana jogui nafa sembe saabi hunde fuu ko gollete fuu a tawa séria aɗa haala so séria ennema haali so wala e nuygal ngal sappaki a tawan e ɗum fanɗi sembe mais so nuygal ngal sappiki a tawan calɗi ɗi ana tawe hono ko wiyete ley loi ɗum ennema ka aɗa wawi wiyede séria mawɗo Mali kañum haali ɗum wajibi ɗum gollirata wajibi saabi enen joddi so pawruɗen so gaɗɗum ɗum ley séria mawɗo nenno wajibi tan golliren ɗum woni eɗum jogui sembe aywa sa niwgal ngal déjà ɓe mbi changé ɓe mbi pati changé maintenant niwgal ngal sa yoppirama ni est ce que wonko waɗata e leydi meɗen ndi aywa hono niwgal ngal joni min kaɓe hakkillam wala ko watta ka fa hen en keddoto e tiiɗallaji hoɗi tiiɗallaji gonɗi toɓɓe hono ɗin kalmi haala muɗum joni ɗi ɗum fuu yo tiiɗallaji iɗi keewi en keddoto ley majji so waɗa ɗum nuygal kingal ngal eɗen mbawi hedderade golliri ngal mais hono casirtengal so en casay ngal joni ɗum fuu yo tiiɗallaji nenno so en keeɓi opportunité no casire ngal changé ngal tan gaɗɗe ngal wakkati o gonɗi o saabi 92
warde joni aywa wakkati yaɓɓike hono woduɓe wakkati mumen o il faut que hakkillaji mabɓe ɓame gatte ley hen. Ok, maintenant ko ɗum sendi hakkude niwgal kesal ngal e niwgal kingal ngal? Ko sendi ɗum yo kulleji seeɗa, won hakkillaji ɗi gaɗano ko e niwgal kingal ngal kanɗi ɗum gaɗaɗi joni. Hono fayi mi hokkima enema exemple joni joni hono amiri en gelle nde aɗa nder nde ley sere Mali constitution ɓe ngalano toon fe hande seme mabɓe ni wartire so en keeɓi ngal ɗum ennema mbiɗa miila yo hunde mawde. Ley séria kiɗɗo nugal kingal ngal hono maire en député en fayi sa waɗi ko boni sa wujji hono ko tubakoɓe mbiyata ennema suddamare laamu ana dow maɗa a wawa nanguede a wawa hollede fay hono guilɗo fa suddamare nde iwa hande nde ley séria keso wonka ka nde maire na député waɗi hunde hono guyka en fuf ana wawi nanguede ana wawi uddede. D' accord, maintenant e niwgal kesal ngal aɗa andino enen no e hande janggoɓe déjà ɓe itti sartiji muɗum ko nande muɗum ɓamoɓe jooɗo ɓama tammo e fa mbiya janggi ana famɗi par ce que malien jaati so a daari yiɓɓe lettiɗo ɓe mi jangga mi faama ko woni e muɗum ana famde a tawan to kullel gotel tawon ko yimɓe dogata e muɗum alors que so wiyama constitution niwgal kesal ko dogata e dow muɗum ana heewi. Aywa Ibrahim Ennibi Sow gonga article ngaji e loi ngaɗi ana keewi ka aɗa wawi haalande en seeɗa e dow niwgal kesal ngal na? Dow niwgal kesal ngal dow haala toɓɓe aywa toɓɓe ɗe ana keewi sanne du saabi wala fuɗakaɓe ana yaaha fa e nema toɓɓe temedere e hewre bambara e tati ko joguimi bon ana haala laamu ana haala ɓingu adamako ana haala ɗum woni parlementaire ana haala séria ana mema en nema domaine ngaji ɗi foof nenno toɓɓe ɗe ana mema hono domaine ngaji ɗi foof joni so a ƴewan toɓɓere nde mbawɗa wiide nde en nema kaale dow mum saabi so en mbi en kalan dow toɓɓe fof ene keewi donc en garan e dow toɓɓere hakkude ɓingu adamako sharia hakke ɓinguel adama yalla e niwgal kesal ngal e niwgal kingal ko ɗum woni ko sendiɗi par ce que fay niwɗe ɗe jaati so a daari a tawan fay so wonɗo woylita a tawan heewa par ce que so a daari fay niwgal kesal ngal a tawa ko kingal ngal wiyata fou a tawa ɗum ko dow kesal ngal dogota a tawan nokkuje seeɗa woni ko ɓe change ɗum ko ɓe boyliti maintenant e hakke ɓinguel ɓingu adamako maintenant hono ɗum woni ley hakke ɓingu adamako hono constitution kiiɗo ko wi ko fou ɗon tan constitution keso woni par ce que ɓe mbi ɓi Mali fof fotu e leydi ndi ɓi Mali fuddimaɗo ley leydi ndi fof fotu e leydi ndi e hakkeji nda ɗum liberté ka e wakkati mo gonɗen joni o est ce que ɗi ɗum gollire déjà o niwgal Mali ko wiɗo est ce que ɗi ɗum gollire e dow leydi meɗe Mali de est ce que ɗi ɗum gollire ɓiɓɓe Mali fou o poto fou o gotum ana gayni guereji ɗi fof e jugement e banggue fof est ce que ɗi ɗum gollire joni honɗo gonɗen ɗo ana wawi wiyede ɗum gollire banggue ɗum gollirtake banggue saabi fou wawa yoppede enen ko tampini en jaati wona hono en ngala texte ngaji jonno eɗi gollirtaki ɗum woni hono ko ɓuuri tampinde en fof sa ƴeewi joni neɗɗo fuddimaɗo fou aɗa wawi yaade en nema hono no goɗɗo o daroyta acte de naissance muɗum ni fou noon tan gueɗoroyta en do acte de naissance maɗa joni ɗum ka en poti e muɗum hono so concours ngaji ene gaɗe ɗereji kañum landete sa a waɗi ɗereji so tawi ko sére o wi ko ennema eɗi jeyat ɗum tan ɗereji ma nanguete jonno ley to kulleji goɗɗi ana mbawi tawet to mais ɗum
wana sere o wi yimɓe ngaɗi nenno so ɗum wonta fuu mi wiya innema ana gollire golliroɓe wonɓe gollirta ɓiɓɓe adama jatno wordi aywa so en daari fa hande jonka e leynugal ngal e jii laamu o kay waɗi imma daraji ana wiya jama o fottinno yalta vota aywa a miili wakkati moɓe cuɓi o ɗon e 17 lewru juin aɗa miili ɗum changé na aɗa miili date o waɗe maintenir joni wakkati o gonɗen o mi nana enema laamu aɗa iwa yimɓe laamu ana wiya yimɓe jaaha gota saabi fayi ɗum jeyata aɗa wawi yeddude séria hande yo wakkati vulgarisation woni hoɗum ko woni ennema e nuygal ngal ko haalde famminde yimɓe hono ko gonɗere gaɗa joni ko o wakkati mum woodi so iwi ɗo eɗen mbawi yaade campagne so wiyama ennema jeehe goto hen ka fuu jokka naati campagne ɗum ne ana yeddi fayi séria ley ennema période de vulgarisation ɗum woni hono ko gonɗen joni noon yimɓeɓe homo fuu ana hokka ennema avis muɗum so hono ko gonɗen wadde ennema joni famminde yimɓeɓe paamayɓe hoɗum woni ley nuygal sériyaji kesal ngal ley muɗum gonɗen joni noon laamu hokki sarti o hono nde vote makko watte joni noon ɓe nodda yimɓe gota e ɗum wawi changede eɗum wawi wawde changede joni noon fuu eɗen darni par ce que eɗen andi leydi ɗo gon ley leydi ndi gonɗe mundi kabaru ndenago o ana mawni fa ɗo ha tata yimɓe ka fuu ana jodori ɓe puusa yaade yesso yimɓe ana jodoridi ɓe gaɗa joni noon enen ka en kettinkeɓe eɗen ƴeewi du hoɗum woni enne mabɓe saabi ɓooya ennema ɗum woni président aise laabiɗo woteji yalti wi ana wawi wadde so ana wawi wadde eɗen ƴeewa eɗen jokki ɗum fa jii hen ɗoɓe kaaƴ e jonka e les niwɗe ɗe est ce que niwɗe ɗe wonɗo ɗi jeddodinta wala ɗo ɗi jeddodire saabu so a daari e les leydi meɗen ni so wiyama jama yalta vota kabaru niwgal kesal ngal eɗen andino leydi meɗen tiiɗallaji gonɗi e leydi meɗen hana nokkuje ɗe mbawa votude ɗele hono gatta ɗum woni hono tiiɗalla leydi ndi jaati saabi leydi kabaru ndenago ko mawde e mayri sanne sanne fayi leydi nuygal kingal ngal ngal wi nokkuje yogaji ngal wi fayi so mbaaladi seeɗa woni ko wawa wotude mais fayi so mbaaladi seeɗa leydi ndi woni ko wawata wotude ɗum hana nuygal hana ɓamede ka joni wawa ɓamede guilɗo fa yimɓeɓe fuu mbawa wotude saabi hunde ɓiɓɓe leydi fuu mais joni so ƴeewi ɗo gonɗen ɗo ɗum so e mbi en doman eɗen mbawi wadde duuɓi noga e capantati caggal muɗum saabi leydi ndi yimɓe ana andi hono ndi woni ndu woni ndenago mayri wona hono mi immike hannde tan mi heeɓi janggo worra noon hunde ko ɓamata tan noon so ɓami tan fa yettoyke nokku so mbi enema e dooma guilɗo fa ndi fuu ndenago mayri warta fa yimɓe fuu mbawa wotude ɗum a tawa enema ana tiiɗi sanne sanne ana wawi ɓamde duuɓi bon ɗum ne wona ɗum toon ko darten e so ɗum waɗama joni le ana wawi hana saria du yeddama de way séria aɗa wawi hono séria yeddama ka kulleji won toon ɗi mbawɗen ƴewde saabi so wotaka fayidu séria yeddama so wote waɗa e fee ɗum du séria yeddama wiyama goten joƴƴinen président démocratiquement éli e mbi en puɗɗiran ɗo ɗum woni hono lawol ngol gonduɗe so tawi ennema e gadda e président fee fa transition o ennema président transition waɗi fa duuɓi nogay to du séria yeddama jonno en ƴeewan hunde ko gasata hono yimɓeɓe foof homo fuu wara wadda junggo muɗum watta ley hen sella golle aɗa gasa ɗokkanɗe ƴewde wakkati gonɗen joni aywa e niwgal kesal ngal so en ƴeewi so a nani laamu yimɓe fof goni laamu an min goɗɗo wonɓe ka ɓurɓe takkade e laamu ɓe wonɓe e gouvernement ɓe so a ƴeewi hannde fuu waɗɓe imma daraji yalla vote o ana waɗa et puis yalla jama o ɗum ana wiya miɗo wondi e muɗum aywa a miili wonko ɗum
nafa wonmo ɗum yettinta na laamiɓe hannde ɓe na pourquoi sa jiyata jama o fo ana yalta wiya mboten mbiye mi jaɓɓi miɗen gondi e muɗum mi e hakkille am ko woodi joni ko yimɓe won ɓurɓe takkade e laamu jonno kamɓe ɓe kaalama haalaji goɗɗi kasi hono ɓe takkaki e laamu ɓe ko torat ɗuy ka wakkati goduɗo joni o hunde fuu koɓe kaani darde fuu nadde damal gotal jartire damal gotal ɗum tan wawi rende leydi men ndi ɗo woni hande saabi leydi jaati a daara fa gotta soɓe fuu ɓe soɓe daari en fuu nadde damal gotal jetta damal gotal ɗum ana wawi nafude laamu o mbiɓe ɓe takkiɓe ana wawi du nafude leydi ndi saabi joni wakkati joni goɗɗo o wona hono laamu o kanɗe ƴewde leydi ndi kanɗe ƴewde nde ƴewɗe laamu o ka fuu anda wala fuu ko golleten ko moƴƴi ka a miiri niwgal ngal changement ana walla laamiɓe hannde ɓe e warde e laamu kasi na non sabi fade nuygal ngal warde won bindi gaɗa toon wiyete charte de la tradition les charte tradition windama fa focci neɗɗo fuu laatiɗo président laatiɗo ministre wawa dartude laamu ɗum ennema allah charte de tradition nenno so tawi no wori en kana hulde mais e constitution keso o wala fu toɓɓere windude to hana laamiɓe hannde ɓe ana mbawi warde laamu kasine way hono nuygal keso goɗɗo to toɓɓere an toon ɓe mbi hono militaire en yiɓɓe darde laamu ana wawi wadde démissionné lebbi 4 fa wara daara laamu jonno so tawi oɗo sariawol an toon min kay hakkillam ɓe mbawata warde darde laamu mais est ce que wona constitution kañum woni dow charte way constitution woni dow charte mais charte constitution tawi charte ana woodi so constitution tawi charte ana woodi ana tiiɗi ɓe ngara ɓe bonna ennema hono ko ɓe moƴƴini ko fuu wiide ɓe ngara ɓe daran laamu mi e hakkillam ka charte ana haɗ ɗum charte o hatta constitution o wawa bonni ɗum fa ɗum timmi saabi joni so constitution waɗi sériyaji kewɗi an toon fuu bonna mais so constitution o wi bonna ɗi fuu mi anda tawet ɗen par ce que so a daari ko laamu o dogata e dow muɗum fuu jalten mboten mo jiiɗa gonɗo e makko yo takkiɗo e makko yo mo jiiɗa fuu ana waɗira yimɓe sensibilisé yalla ana jalta ana mbota mbiya min jaɓi constitution o gollire so constitution o gollirama hasi Allah jonka hana ko tawi toon ɗo fuu yama ɗum yaada e muɗum ke yaada e yogaji mais wawa yaadde e fuu so constitution o yaadi ennema séria tawa toon fuu anda ɗum ka miila taweɗ e ley gendi taw jokka en tawti ley ladde ɗon laato golle kasi laato golle goɗɗo nenno sériyaji an toon ɗi ka wajibi tan keddoto gollirede mais hono yimɓe yaltoɓe mbiya ennema goten sériyawol kesol ngol goten nuygal sériwal kesal ngal ana wawi tawe wonko ɓe jokki e kohe maɓɓe ana wawi tawe yo ɓingu leydako tan hono ɓe ƴeewi leydi ndi no worri ni nuygal sériwal kesal ngal kulleji kewɗi gon hen ko wawi yaltinde e tiiɗallaji yogaji mbiya ennema jalten goten fa hande e ley nuygal kesal ngal jonno ene ke toɓɓere wonde wimbuɗe nde fa sanne ɗe wakkati fuu en garta e mayre e dow kabaru diina leydi ndi aɗa andino won immiɓe ana dari hande mbi pati constitution fay o voté batte ko ɗum batte saria diina ka yogaɓe mbiya leydi meɗen ndi waɗe leydi diina alsilame en doga yoga mbi niwgal kingal ngal ko wi ɗum ɗum hana laïcité hana en fof kawten poten diina goota ɗum gollire aywa ko ɗum ennibi so wawi ɓeylude e dow ɗo ley hono ko mbawmi ɓeydude dow ɗo seeɗa ɗum woni kabaru diina leydi ko mbiyata laïcité
bon laïcité ko bindi les conditions kesso ɓe mbi yo hunde e fuu en potu pour que keɓen no guurden enen siŋaji fuu ley muɗum laïcité o so gonga haala makko ana heewi sabi laïcité ngaji ɗi e hakkillam eɗi gaɗi calɗi laïcité ɗi jatal gaɗi calɗi an gaɗi calɗi goho goo laïcité o gonɗe e muɗum uɓe o gonɗe e muɗum laïcité ɗum woni France kañum donɗe ennema laïcité ana wawi hono France haɓo diina e laamu kañum fuɗɗi toon so laamu o wawte diina ka pour que jokka fa yimɓeɓe ennema fuu mbawa wurdude ɓe gaɗi laïcité ɓe itti diina ka e laamu ɓe ittu diina ka joni ka e laamu diina heddo hoore muɗum laamu du heddo hoore muɗum heddo laamu jokka diina ka honko muɗum e laamu jonno so ƴeewi ennema leyɗe goɗɗe laïcité an toon mais laïcité o yo diina jaati diina jaati watta nda ɗum ennema hono laamu o kañum diina jaati woni hono marata ana leyɗe hutto en so ɓami joni hono Angleterre en ɗum woni kanankoɓe mumɓe ko ɓuuri hewde fuu tawan yo diina mais diinaji maɓɓe daɗiŋaji joni kamɓe du laïcité woni to maɓɓe toon ɓe démocrate en ka haala diina maɓɓe ka woni ennema dow laamu ay sa ƴeewi ennema ɗi kulleji ana wawi ennema ƴeewe laïcité o no mbawɗen gollirdemo golliremo ɗum woni so mbimi laïcité ana jogui calɗi ay immiɓe biccini sana leydi meɗen ni laato leydi dinankore le ɗo ennema min ka ko mbawmi haalde hen seeɗa leydi men ndi ka yo leydi diina ɗum kay o jiiɗa fuu yo arsilami so wiyama yo ko ɓuuri hewde fuu yo arsilami so haala arsilama ko haalama ni haala diina haalama ana wawi hono leydi ndi du yo leydi dondi diina ko ɓooyi wakkati goduɗo joni o mi an e hoorema a anda fuu nde juuli fuɗɗi galle moɗon min mi anda ça veut dire que diina ka ana woni ɗo mais est ce que laïcité o haɗi en diina meɗen bon ɗo ennema miɗo min tawi haɗay saabi joni hoɗum ko diina wi fof enen kaɗen gaɗa juulde korka hijji jakka ɗi fuu eɗen gaɗa laïcité haɗayi neɗɗo yaade miside haɗayi debbo suurade sa yiiɗi a suurato sa yiiɗi a waasa e hakkillam nenno ɗum hana waddude probléme sana ɗum hannde ke ɗum laatike haala mawka ɗum waɗi immadaraji est ce que yimɓe wonɓe caggal muɗum est ce que wona hana muyde tan fa jirguita leydi meɗen surtout hande wakkati mo gonɗen hande probléme o mo gonduɗen rafi ndenago so wiyama ɗum du wara laato haala gokka kasin wonno wordude hono wakkati o gonɗen joni o hunde fuu immiɗo neɗɗo fuu immiɗo min mi yannata ɗum saabi ɗum woni démocratie so wona hakkillaji keewa hakkille goto tan kan en tawrede yidde leydi ndi o ka tawi en fuu en poti e muɗum en fuu e hakkille goto mais homo fuu wadde hakkille mum o hana yennede hana ñiŋede saabi yo hakkille maɓɓe gaddi joni ko min ka ko mbawmi wiide tan yimɓeɓe ɓe fuu ɓe gara tawtodiren golliden homo fuu watta hen junngo mum nde watta so ɗum yaara yeeso aywa alke e haala maɗe ɗo ɗo jaltireten e toɓɓere meɗen ɗo de kabaru constitution allah noddango e joguiɗa e fewdude e ɓiɓɓe leydi Mali fuu kabaru niwgal saria Mali kesal ngal ko noddanmi e ɓiɓɓe leydi fuu ɓe tinno ɓe ƴeewa ɓe ndaara faamude hoɗum woni ley nuygal ngal sabi nuygal ne heewi hono famɓe ɓe tinno
pammina ɓe paamayɓe tinno ndaara faamu homo fuu ndaara faamu ko woni hen pati heɗo ennema ni ennema tan kulle ko haalte ley boli na haalte ni ennema wiya yenna so wona homo fuu landino tewta famde ko ɗum woni ley hen so en paami ko ley hen jokka so en jaada hen na en jatta hen homo fuu ana jogui yamirore muɗum ka ko mbasitoɓe ɓiɓɓe leydi ɓe tan ɓe ƴeewa homo fuu tewta famde ko li nun kala sériyaji kesal ngal surtout e fewtude e leñol meɗen pulako ngol par ce que so wiyama yimɓe jalta vota du leñol meɗen ngol dana famɗi ko jattoto laamu ana famɗi ko votata tout aywa konngol ngol jogɗa e fewtude e maɓɓe hana so wiyama ɓe jalta ɓe votal aywa konngol fewde e maɓɓe pour que ɓe jalta ɓe vota bon hande ka ɓe kana hannede fay hunde saabi hunde fuu ko yettini en ɗo jetɗen joni ɗo fuu wayde ennema hillede won hen saabi kulleji ɗi fuu en joppiri ɗum banggue en killaka ɗum ka yahata lawol meɗen ɗum ka wona haaji meɗen fa ɗum wara ɗum sama dow hoore meɗen tawe so en killanoma keygel fuu ene ɗum ɓuuri nafude konngol ngol joguimi e sakiraɓe meɗen fulɓe ɓe ƴeewa so tawi ɓe ndaara faamude so ɓe paami so yaade hakkille maɓɓe ɓe tinno ka ɓe gota aɗa wawi wotude wi a jaɓi a woti aɗa wawi wotude non a jaɓani a woti nokku fuu ɗo keɗɗa fuu a tawanka voix ma an toon ana ɓeyda honɗo keɗɗa ɗo joni noon a yiiɗa hunde a sali ko votoyde o yeehi wotoyi aywa so wari wattama dow ma ka a wawi wiide hunde de joni noon so a yeehi a wotoyi a wi a tawɗaka hen mo tawi ɓuura oɗo hewde jaati nen noon pati ɓe keddo ley cuuɗi ɓe tinnoɓe jaaha ɓe gotta ennim so lamɗo holli e ndede e yeeso muɗum kalte koɗe ko ɗum woni ko yimɓe jaltirde so jaa bottiroɓe conseil ministre ƴaɓɓinoke semaine ƴaɓɓiɗo o ɓe kaali haala carte gotirɗe ɓe mbi carte nina carte électeur joni ka document carte électeur carte nina carte d'identité fuu ana wata ɓe ɓeydi hen du autre document d'identification kulleji ko mbawɗa anditirede ono fay permis nenno ɗum ka ngol séria o ko laamu leydi o ɓami mais hana addi naissance ene aywa ɓe kiisaki addi naissance joni noon ɗum du wawa yoppede saɗa ɓe mbi autre document d'identification so tawi ana wawi anditirede acte de naissance ana wawi wotude joni noon acte de naissance photo wala hen kulle kewɗi ngala hen ana tiiɗi saabi so wiyama identification fou so wona anditeɗa fa gasa joni noon ɓe kiisaki hen acte de naissance ɓe mbiyayi du ana wawi wotude mbiya wawi wotude par ce que sa daari joni carte d'identité e carte nina fof ko ɓuuri hewde fof pula ko wonɓe ngala ɗum du surtout hana yimɓe doguɓe nokkuji mumen neɗɗo a dogui a anda ɗo paɗɗirɗa guineji maɗa hewɓe gonɗo ɓe ngala carte en aywa hamɓe le saaɓe mboto hono ɓe gatta aywa e gouvernement milike he ɗo bon e hakkillam wakkati goduɗo joni o to jaaɗa foof aɗa wawi dogude joppa to ennema ɗereji ma mais sa wari ka fota hay daara ɗerewol ka ana wayi hono yo hunde wajibinde ni saabi so a wala ɗerewol andaka an homo sa a woni ennema e nokku sa a wala ɗerewol a yettoto ennema e laami e nokku ƴeewa sellat heeɓa ɗereji nenno ɗum ka ana wajibi e neɗɗo foof wona pullo tan ana wayi hono ɗum ka e wajibi so tawi ennema fayi carte d'identité ka a wala an kay aɗa haani tewtude carte d'identité so tawi woloseɓe aɗa joguino a yoppi toon aɗa wawi tewtude goɗɗo nenno fuu du ko tiiɗi wala hen ko tiiɗi wala hen ok d' accord en ndeɓi so ɗo ɗo jaltideten kabaru constitution naten toɓɓere wonde aywa toɓɓere eɗen mbawi toɓɓere haaɗude seeɗa batte ko ɗum
batte rapport Nations Unies rapport mo Amnesty yaltini joni o e dow leydi Mourani ko ɗum mbawɗa haalde dow mum par ce que en jii gila rapport o yaltina Amnesty yaltini rapport o haalay ɗi keewi laamu o haalan tan aywa ko ɗum mbawɗa wiide e dow ɗo so mbiɓe toɓɓere mettude sanne aywa toɓɓere mettude mais bari ko par wadde amen probléme de waddata hokka yande maɗi non no Moura yimɓe mbara yimɓe du civil e gohe kañum ɓuuri hewde laamu o iwde nden warde joni gilla laamu o kañum e gollidiɓe muɗum kañum e mbere toon yimɓe nanno ɓe calike du yimɓe ɓe kokka ɗum yamirore jaaha gaɗoya autorisation yimɓe gaɗi utilisé moyen ngaji keddiɗi jeehi gaɗoyi enquête tawi ana woodi ka jihadiste en ɗum mbarama ana wawi jihadiste e mbarama mais heewa laamu o ko wi temedde ɗiɗon ko heewi fuu ɓurata capantati jihadiste rapport muɗo o ko wi temedde joyyi ko heewi fuu ɓurata capantati jihadiste hono yimɓe ennema jeeyaɓe Moura wiɓe ujunere ɓe heewi fuu ɓurata capantati jihadiste nenno yimɓe ujunere mbarama capantati jihadiste woni hen jihadiste waraka population civile wara nenno enquête o du miɗen doomi enquête laamu o miɗen doomi sabi yimɓe mbawa wardede ni so deƴƴiɗe an wiɓe haalde ok d' accord ayo noddago ngoye woni ko joguiɗa e fewtude e laamu o surtout hana fewɗi e ɗi golleji en waɗan noon leydi ndi e saria ka wi en fo importé leydi ndi en fo ni e ni gayɗen ɗum saabi so mimi est ce que saria ka ano gollire noddami joguimi e laamu o ɓe tinno ɓe ƴewta golleji maɓɓe hono yimɓeɓe ɓe joppi ley terrain ɓe mi wiyataɓe fuude mais wonɓe toon golloɓe golleji jeddoji séria leeɓa ɗum jeddoji séria leydi ndi jeddoji séria international golleji coɓuɗi hono tawde yimɓe naade gendi nanga yimɓe waraɓe gilla seɗayɓe waɗayɓe fayi hunde saabi fayi séria ennema international ɗum droit international hokkata neɗɗo ennema séria tant que sa nanguimo o wala malfal ɓe tinno ɓe ƴeewa soɓe nangui neɗɗo ɓe ceɗ pati ɓe nanga ɗum tawi mbara ɗum ana wadda tiiɗallaji fa ɗon hattata ɗum yettini en o jettiɗen joni ɗo du tiiɗallaji men ɗi ɗum yettini en o jettiɗen joni ɗo saabi yimɓeɓe ɓe nangata ɓe hewɓe fuu jara yuppayi ko ɓuuri hewde jaati yiiɗa terrorisme jaati ko ɓuuri hewde yimɓe mbarata ɓe haadimi fuu ala e terrorisme nenno a nangui o a wari ɗum aywa a bonni ɓerde heddiɓe nenno neɗɗo foof o mbarɗa aba mum yara yuppayi rikkente so rikkanima a won gaño a won kadduɗo yoni kay a taƴor tan a ɓeydotoɓe gañiraɓe ɗum tan woni hono tiiɗalla ko ɓuuri tiinde leydi ndi fuu ɗum way hen sabi laamu o e golleji honno ɓe gollirta ni ɗum naɓata leydi yeeso naɓata aywa enne biso hono kanɗe wadde de so jaam e deƴere warta e leydi meɗen ndi ɗum fuu e junngo laamu o woni jaam e deƴere nde fuu e junngo laamu o woni kamɓe laaɓi yimɓeɓe calaki laamu maɓɓe du nokkuɗi kamɓe jogui kamɓe joppi iwde 2012 warde joni wonto ɓe jottaki hono a yeehi tan ennema a jippini avion a nangui yimɓe a wari a witti ɗum ka wartirta jammano saabi sa a witti fou heddiɓe toonɓe ande koɗɗa fota laati gayraɓe ma laatigue du ɗum ne an jaati itta kasma so coɗɗa wala fuu no watta so jaam warta min ka e faamu an so wona laamu e hoore mum ƴewto golleji mum ɗi ƴewto no gollirta ni yaaha e population civile suyna ɗum hoore muɗum hande fa naayi e leñol pulako neɗɗo fuu jiɗɗo laamu fuu doga par ce que yiraɓe jaam soɓe gaari sa won hen sa wala hen fay soɓe mbaray ma ɓe tordete ɗum darnata leydi
nenno ɓe ƴewto golleji ɗi ɓe ƴewto no ɓe gollirta ni ɓe tinno ɓe jaaha e population civil o ɓe cuuyna ɓe koye maɓɓe gilɗo fa hoolare warta so hoolare warti nden kulle kewɗe aɗa mbawi heɓede sabi hadde hoolare jata woni ko hoolare duumaɓe fay goto hoolaki wona civil e wona population civil en wona yimɓe woɓɓe nenno so wona ɓe ƴeewa ɓe galtira hoolare nde hakkude maɓɓe e civil en ɓe ƴewto golleji ɗi ɓe gollata ɗi en honno ɓe gollirta ni noon watta so jaam warta min kay hakkille am mais inde ɓe so est ce que wolde ne wawi timminde wolde a battiminayi wolde hunde fof ko basi waɗi ka fof jodden kalden kay gaɗa golewol kewɗe gaɗi premier guerre mondial waɗi deuxiéme guerre mondial waɗi ɗum kay yo addunaare ndu fof jodden kalde ni timmiɗ ɗum golewol ɗeedu hono ɗoɓe ciini ɓe jottata ko ɗo ɓe cektorto joodoɗen kaldoɗen jooɗoɗen kalden pawren mais fade meɗen joddade so wona mi heeɓa hoolare ka tafon fayi joddal ngal enema yo hoolare noon somi hoolaki ma en jotta kon ɗum waɗi so mbimi ɓe tewta hoolare tafon soɓe tewti hoolare nde haala joddal haala kaldal haala pamodiral ana wawi heɓede mais min jaatimi hoolakima somi yimaɓe dogan an sa yi ka ennema andu sa doga ta ɓerde ma a sicci enen ka joddare men yafata nenno wolde timminta wolde malfal ka timminta haaɓo e hakkille am joddoɗen kalden pawren noon tan watta so haaɓo timmi ana wawi juutde ana wawi tadde ka joddugol ngol ka so aɗak tan saktirto ngol ka e wajibi fa hande e gartan e dow kabar laamu o leydi meɗen ndeke vraiment ina woni e tiiɗalla gonga ana wiya armée monte en puissance ɓe coodi kaɓorde ɗe ka rafi ndenago wonto woni surtout ɓeydude tiiɗallaji e dow leydi meɗen ndi ɗum hande leydi meɗen ne fay hunde ko sotto wala tawde wakkati fof courant ndu ana taƴa aywa ko ɗum mbiyata laamu o bon laamu ngu wakkati goduɗo joni o ana wiya laamu o soodi kaɓorɗe soodi avion ji soodi dorɗoŋaji soodi ɗum to soodi ɗum ga min miɗo yaha ɗum fuu yo propagande ko saabi goho sa soodi ennema hunde sa soodi kaɓorɗe fuu ana hani tawe impact ana hani yihede les terrain sabi joni sa ɓami sa ƴeewi kaɓorɗe ɓe coodani ɗe mi anda sella population civil ɓe coodani ɗa mi anda sella terroriste ɓe coodani avion ji ɓe jaaso ɓe naata gelle ɓe nanga yimɓe ɓe mbara civil yara yuppay nenno sella ɗum ka wona civil e coodna sa ƴeewi hono kabaru ndenago fay hunde ɓuytaki ko ɓeydi tan goho Bamako yimɓe aɗa cuyno seeɗa mais gilla kulle seeɗa gaɗi fay goto heeɗa cuude Bamako hoto woni ennema naarugol Bamako ngol memaka terroriste mais hunde fof ko ɓuri nawde piyeɗa kaaki ma naaɓe mbareɗa kaaki ma naaɓe aɗa jogui kaɓora aɗa jogui avion ngaji ɗum wona hayni sabi fayi so a hippama a warama so tawi aɗa jogui kaɓora ka fof kaaki ma ɗi ka kana yaade mais mbaɗeɗa nublay ma naaɓe malfa ma naaɓe mbiya a monti a puissance bon mi ndeyi hande mi yaaday e laamu famay aywa ko ɗum woni cakkite haala maɗa wakkati mo kokka ɗo ke wakkati ko hewti cakkite haala am goho ni fuu ko ngol fewtude e leñol ngol hande Mali Burkina Niger leñol ngol an tampi laamuji ɗi du kañum tampini ngol yimɓe ɓe ƴeewa dabare piyeteɗo pour que sellere iwa o tiiɗal sabi eɗen jogui kohe gonɗo ɓe tinno ɓe kalna yimɓe ɓe kulleji ko wawi yaltide o tiiɗalla ƴeewen gollen wona hono ɗe deƴƴini tan eɗen joppi ennema ko muyɗen fuu gaɗe ɗen mais koyɗe ɗo gaɗi ko mbawi fo o jonke kañen ɗo donkunino so noddude pulako ɓe noddi so wadde meeting ngaji ɓe gaadi ka avec tout ça fa hande e ley on tiiɗalla woni ko yimɓe goni
hunde so timmayi so a yettaki hana wi lawol juuti nde jottiɗa fuu nde mbiyata nokku ana woɗɗi meeting ko waɗa conférence ko waɗa kulleji ko waɗa hunde yaara e caggal yeeso hunde yaara e caggal sabi nde meeting ngaji ɗi e conférence ɗi gattenode laamu ana hulatno hande ɗum wotti laamu o gotti hunde fayi hunde ko mum fu ɓe gaɗa et puis hono komin taykiti ko sakiti joni joni ko so hunde waɗi jaati jaati laamu o noddam endema kohe ɗe waɗi bine e muɗum ya haaloye hokkata misal président France wari Guinée non hono wiyete Guinée Bissau o wi fulɓe aɗa mbaare hoorejo meɗen tabtal pula ko Abou Sow hoɗum ortemo yeeyi a baɗam yiya eɗema hoorejo tabtal pula ko joɗoy ko ortema haali sowona kanko ortemo yi o wi eɓe tawda ennema e ko laamu wondi ko eɓe jiiya hen hoore maɓɓe non non Emmanuel Macron enen walli o wi eɗen mbaare du Allah waɗi eɗen mbaare mais Emmanuel Macron ko haaliri ka haala est ce que wona fa ɓeyda jiiɓa leñol meɗen par ce que déjà en jii ko laamukoɓe hande ɓe ngari ko hamɓe e France ɓe donki famnirde est ce que wona hamɓe du ɓe jiɓɓe fa ɓe ɓeydana leñol ngol le probléme goɗɗo woni ko o haaliri ɗum déjà hoorejo oɗo yalti jaabi ɗum ngol konngol très bien neɗɗo gondunoɗo e laamu ana warda en kamɓe kamɓe mbardi en laamu e France kañum wari en France kañum waɗi bombardé bunti fulɓe marato nen no France jaati wari en hay kamɓe gonno e mbarda en so kanko jaati o yalti o wi ennema eɗen mbare ça veut dire que eɗen mbare mais enen kayen kana yaltude wiide e mbartake pene haala rapport bunti o nde premier ministre nodduno kohe ɗene koɓe jeeyi toon ko hoɗoɓe kaali ley hono hono ley haala ka kemmi ka ɓe mbi debbo gooto kañum cukalel mum woni ko maayi to nden noon fay gooto yanaka to rapport o waɗi ennema ko ɓuuri deɓe 17 debbo ɓi adama debbo ko yana joomi en kañum en kaali ɓe fuu ɓe jaa fa e tonne soɓe kaali won wawɓe e sawrade hen wonɓe mbawa e sawrade hen on yaagui ana ɓuuri ɗum to nanno waɗi so bonande waɗi kaali bonande waɗi so en kuuli aywa tiiɗallo an tiiɗ iwa sa yeehi no ennema wakkati 2018 communiqué ngaji aɗa gaɗa kulleji kewɗi aɗa gaɗa e ɗum darti ɗum ƴaɓɓanoki ko laamu hakkudirejo o ko laamu hakkudirejo wari ko communiqué waɗaka kamɓe daani ɓe mbi pati communiqué waɗa aya communiqué waɗaka ko communiqué waasi waɗede ko fu ɓurɗen wareede ñande fuu e mbarete ñande fuu e mbarete ñande fuu e mbarete mbarde ɗen du mbarde ɗen ko wala e meɗen sabi c'est vrai cialti tan keewi mais hono wareteɓe mais gila ɓe ngari est ce que hana wargo ngo jate ɗe mbawide ko heewi ɓuyde par ce que arande ko guure kippete cuumete en population ɗumane eɗen mbawi eɗen mbawide hande ɗum kay ko heewi ɓuytike e majjum de fay sa population ana ware kay ka ko guure duppeteno arande eɗen mbawide hande ke ɗum ke ɓuytike wala ko ɓuyti ɗum sowona wala ko ɓuyɗi sowona kulle ɗiɗi hunde aranderde fay joni ka guure ana duppe mais ko ɓuyti ɗum hono duppoɓe guure ɗe yimɓe ennema pobbi ɗiɓe kokki malfe dosonkoɓe jaa kippi o guure fulɓe mbara ɗum wuuro fulɓe wala ko heddi to e ɓaaral maɓɓe ngal fuu a yiya jomum nde so mbara koɗe duppete ko ɓattinoɓe fulɓe fuu ƴeggi wala ko woni toon min 2018 ou bien 19 mi iwi gilla seware mi yeehi fa bankas mi yeehi fa oko sago gendi pullo fuu mi yiyayi gendi pullo fuu mi yiyayi min kam yaaru yitere an ciiɗo mana naruɗo fay goto mi yeehi nokkuji jogaji koko ɗi cammina so ɓe ndeɓi dow he gueɗe fulɓe ɗum duumi yiiri guite an
yiya to gueɗi fulɓe fuu ko wala to ana sumi ana hippen ɗe ƴeggu ɗe iwton ɗum ɓuytiɓe ok d' accord ennebi Ibrahima ennebi so min beltike en sanne e garal maɗa e dow Pinal TV ɗolle en fu en sago woto wala ko ñagotoɗen Allah sanano jaam e deƴere wawi wartirde e leydi meɗen ndi ɗolle en mbiya lamɗo wartir jaam e deƴere e leydi meɗen ndi Pulako ɗo tinno wattana carte mum nde haqqille Pulako ana yeebi carte fa sanne ɗolle carte ɓe darama wala carte to waɗa dabere no wawi hemde cardade par ce que ɓinguel adama jama jaafoɗo neɗɗo sa wala cardante ana dabande woni ko gayɗa jama yaafo en fa sanne ɗolle ɓe tinnoɓe lugo carte ay yewtere meɗen ndeɗo ɗon ɗo kaddeten e mayre e mbiya lamɗo hollu en altinere warore e yesso men amine ya rabbi